Kitaabu 11, baabu 4, darsu 1, ka Mulakhasul Fiqh. Hino yewten fi asbabil irs, fi sababuuji ndondi, wa bayanil warasa, e ɓanginangol en ko ɗum woni ronugol ngol. Al irs ndondi huwa ɗum intiqal ko eggingol malal mayyiti jawdi mayɗo on ila hayyin nattandi e jungo wuuruɗo ba'dahu ɓaawo makko kanko mayɗo on hasbu ma shara Allah, embere no Allah on shar'iniri non. Walahu no woodani non nde ñaawoore asbabun salasatun sababuuji tati waɗata haa goɗɗo rona. Awwaluha sabu arano arrahimu ko enɗan ɗan, ko e taw mo o ronata on e kanko rono on ko ɓe enɗan hiɓɓuɗan. Ay alqarabatu ko ɓattondiral ka musiɗɗo yaagal. Wa wa ɗum qarabatu nasabi ko ɓattondirgol ka dambe. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, "Wa ulul arhami," joomiraaɓe enɗan ɓen, "ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah." Sawa no fota ter qarbatul qaraba, e ɓattagol ɓattiɗo minal mayyiti immorde e mayɗo on, aw ba'da. E qaribat ɓattike, alqarabatu ɓattondiraaɗo minal mayyiti immorde e mayɗo on, aw ba'dat ma himo woɗɗitimo seeɗa. Ida lam yakun, so tawi woni laataaki dunaha ko woori mo, man yahjubuha, on mo no wirna mo hara ronata. Wa tashtamilu, hino mofti usulan daƴƴe, wa furu'an e calɗi, wa hawashi e seraaji. Fal usulu ko wi'ete kon daƴƴe ɗen, tata ɓeɗo ko daƴƴere, ko be ɓe rona, ala wirnoɓe. Um kon ɓen al aba'u ko babiraɓe ɓen, wal ajdad e mama soroɓe ɓen. Wa in ulu, hay so tawi woni ɓe toyi mama soro, manta soro, mantita soro. Bi mahaddi dhukur, hara do ko e place gorko yagal ngal worɓe ɓen legoy. Wal furu'u hino ton calɗi. Hum kon ɓen al awladu ko ɓiɓɓe ɓen, wa awladul banina e ɓiɓɓe worɓe ɓen, bi mana taniraɓe on tigi ɓen ka worɓe, wa in nazalu ɗon kadi hay si jippike. Wal hawashi e calɗi, hum kon ɓen al ikhwa, ko nene gotoɓe, wa banuhum e ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓe, wa in nazalu ɗon kadi hay si jippike. Wal amamu e bappiraɓe, wa in alu hay so tawi woni ɓe towi. Wa banuhum e ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓe, wa in nazalu hay si jippike. Wa sani sababu ɗimmo an nikah ko dewgal, resindirgol. Wa huwa ko woni ɗum iqdu zawjiyya, ko humugol dewgal, ko fiɓugol dewgal as-sahihati sellungol hakkunde resirindirɓe ɗiɗo. Walaw lam yahsul, hay so tawi woni non hewtali bihi e muɗum wat'un rendigu, wala khulwatun wona weddodiral. Bi mana so woni tun dewgal ngal humama hakkunde maɓɓe, hay si ɓe weddodali ma, hay si ɓe rendali mbaldi. So goɗɗo maayi ɗon, haray waɗɗike e oya ronugol mo. Li umumi sabu huɓɓutugol qawli ta'ala dalo Allah ngol, "Walakum no wodani nisfu feccere ma taraka azwajukum." Kon ko sonna e mon ɓen acci. Allah wiyali ɓen sonnaɓe ɓe yiduɗon mbaldi, ma ɓen ɓe wedduduɗon. Ko wi tun sonnaɓe mon. Ɗon non ila ka dewgal huma hakkunde goɗɗo e goɗɗo, haray ko ɗum woni ɓe woni resindirɓe. Ila qawli ha e dalol makko, "Wala hunna no wodani ɓe kamɓe kadi arrubu, nayaɓal mimma taraktum e kon ko accuɗon." Wa yatawarasa, o ronay e bi aqdi zawjiyya, sabu fiɓegol resindirgol azzawjani, resindirɓe ɓen ɗiɗo, minal janibayni, immorde e bangeji ɗin ɗiɗi kala. Fa kullun, goto kala, minhuma, maɓɓe, yarisul akhara, o ronay oya, lil ayatil karima, sabu oɗo aya tedduɗo. Wa yatawarasa, ko ɗum woni o roniray bihi sabu muɗum azzawjani, resindirɓe ɓen ɗiɗo, aidan kadi, fi iddati talaqi, e nder edda cergal arraji'i ruttindirtengal. Bi mana, si tawi gorko on e debbo on ɓe seedi ka cergal aranal ma ka ɗimmal. Hara non edda on gasali ɗon kadi kala mayɗo e maɓɓe oya ronay. Si gorko on maayi kadi debbo on heynoto. Ɓa ɗon no tijja ka o artirimo. Bi mana haray ko ɓeyngu makko en tant que lebbi tati ɗin timmali. Li anna raji'iyya, sabu celgal artirtengal ngal, zawjatun, haray ɗon ko ɓeyngu makko. Wa qawlum, e konngol maɓɓe, aqdu zawjiyya, bi mana fiɓegol desal ngal, as-sahihi, sellungal ngal, yakhruju, hino yalta, bihi ɗon, al aqdu, finde, ghayru sahihi, nde tawata sella. Haray ɗon fala tuwaras, haray ɗon, on ɗon sonnajo ronirta, ma on ɗon gorko ronata, bin nikahi, sabu ngal dewgal ɗon, al fasidi, bongal. Dewgal ngal kelɗa, dewgal nyolgal ngal, dewgal ngal laaɓangal, dewgal ngal sellangal, ngal ɗon waɗata sabu ɓe resindiraɓe ɗon yo ɓe roniri, par ce que dewgal ngal kelɗa ngal dagaki. Li anna wujudahu, sabu wodegol dewgal ngal, ka adami, no wayno wasegol maggal. Ko wiyete ngal wodi, kangal e ko ala no fota legoy. Wa salisu, sababu tataɓo on, wila'ul itaqa, ko waliyagol sabu rinɗingol. Wa huwa ɗum asubatun woni dambe yankoyagal. Sababu ha sababu muɗum ni'matu al-mu'tigi ko nemingol rinɗin ɗon ala raqiqihi e dow mo o rinɗini on bil itqi, ala raqiqihi e dow mo o yurmini on bil itqi sabu rinɗingol. Wa yuras o roninte biha sabu ko rinɗini kon min janibi wahidin immorde bangal gotal fakat pet. Fal mu'tiqu o rinɗin ɗon yarisu o rona e atiquhu mo o rinɗini on dunal aks ko alda e aks bi mana rinɗin ɗon ronay mo o rinɗini on amma rinɗina ɗon kanko o ronata rinɗin ɗo mo on ligu yawa. Wa yakhlif min o lundi al mu'tiq e rinɗina ɗon min ba'dihi ɓawa makko e wa yakhlufu hino lundi kadi no lutodiri kadi al mu'tiq rinɗin ɗo on kadi min ba'dihi ɓawa makko asbatahu ko ɗum woni dambe makko ɗen bi nafsi kanko tigi. Dunal asbati ko alda e dambe bil ghayri goɗɗe go aw ma'al ghayri ma goɗɗe go wondude e majje. Wa dalilon ala tawrisi e dow runugol ngol bil wala'i e sabu waliya gongol. Qawlu sallallahu alaihi wasallam sabu makko nelaɗo al wala'u kala wonɗo waliyu luhmatu e ɗum ɗo woni enɗan woni musidal ka luhmati nasabi wano enɗan ka dambe. Rawaha Ibnu Hibbana fi sahihi wal Hakimu e Imam Hakimu saha on kadi sellini mo. Fa shabbaha al wila'a nanditi hande kadi wonugol waliyu goɗɗo e rinɗingol goɗɗo legoy ɗum ɗon nanditi. Bin nasabi e dambe ɗen. Wan nasabu dambe yurasu bihi haray ronirte sabu ɗum. Fa kada ko wano non kadi al wila'a mo woni waliyu goɗɗo wa hada ɗum ɗo bil ijma'i kondude e fottanegol yeddondiraka. Wa fi sahihain no ari ka Bukhari ka Muslim anna nabiyya on de nabaji Allah sallallahu alaihi wasallam wala ɓe maki innal wala ande waliya gongol liman ataka ko kala on rinɗin ɗo. Aqsamul warasa jon non geɓe dondi ɗin bi itibar sabu taskagol bi itibar jinsi sabu taskagol noneji ɗin. Al warasatu ronoɓe yanqisimuna ɓe sendite ɓe sendoto ɓe feccoto bi itibaril jinsi sabu taskagol none on ila dhukurin wa inasin pecce ɗiɗi ɓe sendodira worɓe e rewɓe. Wal warisuna ronoɓe mina dhukuri immorde ka worɓe asharatun ko ɓe 10. Al ibnu ɓiɗɗo ma gorko wa ibnuhu e ɓiɗɗo on ɗon on. Bi mana ɓiɗɗo ma gorko e tanirawo ma ɓiɗɗo on ɗon. On ɓiɗɗo on ɗon foti ko gorko foti ko debbo. Wa inna zala haysi jippike bi mahdi dhukur ta tun haraka ka bangal worɓe tun. Li qawli ta'ala yusikumullahu ala wasikum fi auladikum li dhakari mislu hazwil unsayn. Wa bunul ibni jon non ɓiɗɗo ɓiɗɗo e ya'uddu on kadi no konte ibunan ɓiɗɗo. Li qawli ta'ala sabu dalo Allah ya bani adama kono ɓiɓɓe adama. Ɓe adama heɓi ɓen hiɗen andi ko 80. Jon non e ko kala ɓe ɓen ɗon heɓi, ɓe ɓen ɗon heɓi, ɓe ɓen ɗon heɓi, ko ɓen ɗon fo woni ɓiɓɓe adama. O daali nokku go kadi ya bani Israil kono bani Israil. Ɗen andi ɗon kadi bani Israil ɓiɓɓe annabi Yaquba ɓen ɗen andi ɗon kadi ko ɓe sappo e ko ɗum woni ɗiɗo. Kono ɗon kadi ɓiɓɓe ɓen e taniraɓe ɓen e jatiraɓe ɓen fo Allah hawtindiri wi ɓiɗɗo. Wal abu e baba, wa abuhu e baba, baba on. Wa in ala haysi to yehi ha mama soro e manta soro bi mahaddi dhukur, ta ɗo ko e bangal worɓe yagal ngal. Ka abil abu wano baba, baba on wa abil jaddi, e baba mama soron li qawli ta'ala sabu dalo Allah. Wali abawayhi, naray deni wonani jibinɓe mumen ɗiɗo. Ko ɗum woni yumma makko e ben makko li kulli wahidin haray no wonani goto kala min huma maɓɓe sudusu jeegaɓal. Wal jaddu mama soron abun ko baba, wa qad atahu nabiyya, gomni annabajo Allah sallallahu alaihi wasallam jonnimo as-sudusu jeegaɓal. Wal akh ko ɗum woni e nene goto mutlaqan furay, sawa no fata kana latike shaqiqan, ko ɗum woni e ko nene goto, aw li abin ma ko o baba goto, aw li ummin ma ko nene goto, simple wona baba goto. Li qawli ta'ala yastaftunaka, ɓe no arde landagol ma, qul yetoɓe yuftikum Allah on humpita on fil kalalati e nder rona jala. Ini murum so tawi tun neɗɗo halaka maayi laysa lahu alanama wala ɗum ɓiɗɗo. Wala ukhtun kono mo mari bandirawo. Fala arayno wadani on ɗon nisfu feccere ma taraka ko e acci kon. Wa huwa kanko kadi yarisu a ronaymo illa mi kulla silatanaki mo wala ɗum ɓiɗɗo. Fa hadhihi Ɗum ɗo fil ikhwati ka nene goto yagal li ghayril ummi hara wona ka nene. Wa qala fil ikhwa, o wi en e ka bangal baba goto fil ikhwa. Ko ɗum woni ka nene goto yagal li ummin wonande nene tun hara ko nene goto kono na baba goto. Wa in kana siɗata rajulun ko gorko yurasu kalala ronteɗo jale. Aw imra'atun ma ɗum sonnajo walaw nawdan akhun. Nene goto gorko aw ukhtun ma bandira debbo. Fali kulli wahidin harayno wodan goto kala minhuma maɓɓe sudusu jeegaɓal. Wa ibnul akh, ɓiɗɗo nene goto on, la ghayyar, aray la ghayyara, imo waylira, imo sansa ummi nene on. Amma ibnul akh, amma non ɓiɗɗo nene goto on, li ummin ka nene, fala yarisi on ɗo ronata, li annahu sabu on no sallallahu alaihi wasallam, min dawil islam, o jeyama min dawil arhami, kanko o jeyaɗo e jomiraɓe en ɗammaji. Wal am bappa, wal am bappa o, la ghayyara ummin, wal am e bappa on, la ghayyara ummin sabu nene, hino waylo wabunahu e ɓiɗɗo makko on. Wa in nazala, so tawi woni jippike e makko, bi mahdi dhukur, ko montemo e gorko yagal ngal. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu makko nelaɗo, alhiqul fara'ida. Ƴeŋine geɓe ɗen, naɓe geɓe ɗen, mbiya la yimɓe majji on legoy. Fama baqiya kala ko heddi, fali awla rajulin dhakarin. Haray ɗum ɗon wodani, ko ɗum woni gorko kala ɓurɗo handude e maɓɓe kamɓe ronoɓe. Wa zawju modi o li qawli ta'ala, wala ko noɗen nisfu feccere ma taraka, konko accuɗon, ma taraka konko acci azwajukum sonnaɓe moɗon ɓen. Wal ashru sababun ɗum dhul wilaya, ko jomiraɓe, waliyagol ngol. Wa ɗum almuti ko ɗinɗin ɗon, aw man yahillu, ma aw mono jippo, mahillahu e nokkure makko nde, li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu makko nelaɗo, allo, wala weldudugol ngol luhmatun, alwilawu, waliyagol ngol luhmatun, ɗum ko huyre ka luhmatin nasabi, wano huyre dambe yankoyagal. Wa qawli sallallahu alaihi wasallam, wa innamal wila, ande dey waliyagol ngol liman ataka ko wonande on rinɗin ɗo. Wal warisatu ronoɓe min an saymata ka sonnaɓe, sabun ko ɓe jeeɗɗo albintu, ko ɓiɗɗo ma debbo wa bintul ibni, tanirawo ma jiwo. Wa in nazala si jippike abuha, wa in nazala si jippike jolti legoy abuha ben makko. Ɓe ma hadde zakari, sabu ko ɗum woni legoy, bi ma hadde dhukur kan, sabu hella bangal ka worɓe. Li qawli ta'ala, sabu dal Allah, yusikumullah, Allah wasika on fi awladikum, on ɓe li dhakari mislu hazzil unsayin. Fa in kunna, so tawi woni ɓe laatike nisa'an ko ɓe sonnaɓe, aw, nisa'an sonnaɓe fawgasnatayni ko ɓuri ɗiɗo, falahunna, ala nodan ɓe kamɓe fo sulusa tataɓal ma taraka ko acci ko. Wa in kanat, si laatike no acca ɗon wahidatan ko goto, falaha, hara hino wodani mo an nisfu feccere e jawdi ko mayɗo on acci kon. Wal um, e nene, wal jaddatu e pati, li qawlihi ta'ala, fa in lam yakun lahu, si latanake mo kanko mayɗo on waladun ɓiɗɗo, o wari sa waray ko e rono mo abawahu jibinɓe mo ɓen ɗiɗo, fali ummi nodan yumma makko as-sulusu tataɓal. Fa in kana lahu, si latanake mo ikhwatu nene goto ɓe, fali ummi sulus, haray no wodani biro makko jeegaɓal. Wa an Buraidata marfu'an, hadis on ko ɓantaɗo, wonde li jiddati wonde lil jaddati no wodani pati on as-sudusu jeegaɓal, idha lam yakun, si latake duna kori mo ummun nene. Rawahu Abu Dawud. Wal ukhti, bandira on, mutlaqan, no wellitori, no fowlegoya. Shaqiquhu, shaqiqatun, mutlaqan furay shaqiqatun, foti ko nene goto, aw li abin ma foti ko baba goto. Li ummin aw li abin aw li ummin, foti ko baba goto, foti ko nene goto. Li qawli ta'ala, sabu dal Allah, wa in kana, si latake rajulun yurisu kalalatin, ronowo jale, imra'atun, imra'atun ɗum ko sonnajo. Afwan, o acci hakke ngongre nden. Wiɗen, Wa in kana, si laatike no rajulun ko gorko, yurasu kalalati roneteeɗo jale, aw imra'atu ma sonnaajo, wala warano wodani mo no akhun, neene gooto, aw ukhtu ma bandiraawo gorko, fali kulli wahidin haray no wodani gooto kala minhuma maɓɓe sudusu jeegaɓal. Wali qawli ta'ala, sabu daalo Allah ine muɗum so tawi woni neɗɗo halaka. Ko ɗum woni, halaka o maayi, laysa lahu, hara alanaa mo waladun ɓiɗɗo, wala o nodde mo no ukhtun bandiraawo, fala a nodde no nisfu ma tarak. Feccere ko acci kon. Fa in kanata, si ɓe laatike isnatayni ko ɓe ɗiɗo, fala ma haray no wodani ɓe sulusan tataɓe ɗiɗi, min tarakahu, immorde jawdi ko acci kon. Wa zawjatu e ɓeyngu, li qawli ta'ala, sabu daalo Allah, wala hunna no wodani ɓe rubu nayaɓal, mimma taraktum, immorde kon ko accuɗon, lam yakun lakum waladun. Anwa'ul warasa, e nooneeji ndondi ndin, bi itibaratil irsi, sabu taskagol ndondi ndin. Wal warasatu ronoowo on bi itibaran ko taskite ɗum al irsi ndondi ndin salasatan wa'i nooneeji tati. Naw'un noone goo yarisu bil fardi tawa o roniray ka calɗi, ka binndere. Wa naw'in e noone goo yarisu o roniray. Wa naw'un e noone goo kadi yarisu himo rona kanko neɗɗo julɗo on e bitta asibi sabu dambe ɗen. Wa naw'un e noone goo kadi, wa naw'un e noone goo kadi yarisu o ronay li kawni sabu laatagol makko min dawil arham ko mi jeyaaɗo e joomiraaɓe enɗam maaji. Fa sahibul fardi e yimɓe farilla ɓen, yimɓe mara farlanaaɓe geɓe ɗen, huwa alladi ko woni on ya'khudhu mo no ƴetta nasiban geɓal, he muqaddaran eɓɓangal, shar'an shar'inangal, la yazidu tangal fawangal manka, illa al burdata so wona doroke on ɗon e ɗon. E wala yunqasu ɗuytotaako illa bil amal so wona golle ɗen. Wal asiyata asiya, wal asiyat, wal asaba e dambe dambeyagal. Hum alladhina ko ɓen ɓe yarisuna e ñawluɓe bila taqdirin, yarisuna ronooɓe bila taqdirin ko aldaa eɓɓoore. E wa dhul arhami joomiraaɓe enɗam maɓɓe, e joomiraaɓe enɗam ɓen, humul ladina ko ɓen ɓe yarisuna ronooɓe inda adami ashabil furud, saanga waasa e joomiraaɓe, ko ɗum woni farillaaji ɗi geɓe ɗen, gayra zawjin hara wonaa resirɓe ɗiɗo. Wa adamil asabati, e ko ɗum woni e waasagol e sattendeeji ɗin. Wa adami e waasagol al asabat, tampereeji ɗin, sattendeeji ɗin. Wa dhul faraidi no ka jon farilla, ashratu asnafun, asnafin yimɓe, ko ɗum woni 12. Mi acci ɓe to meri. Wal abawaani e baabiraaɓe ɓen ɗiɗo. Tato. To, wal abawaani e baabiraaɓe ɓen ɗiɗo, wal jiddi.